Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Hocciri e yowma Allah, ɗum hettorta fii Allah. On gelike? Donc, haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ngurndan makko ɗan o feƴƴini ɗan fof ko tafugol ɓiɓɓe worɓe. He o tafi ɓiɗɗo gorko, mo anndanɗaa hoore mum, si mi yewtii on fii makko, on taway on waawataa heɓude wa on gorko. Gorko, himo marnoo sonnaajo, sonnaajo makko on tawi no juutunoo hunduko e makko, yennayno mo. Sonnaajo makko on aybinayno mo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo sonnaaɓe ɓe tawata hara ɓe haɓɓaaka, ɓe nawna, haqqille maɓɓe bona, ɓe daroo ɓe fewta moodi maɓɓe, ɓe konnga ɓe konngol. Yo Allah yurme ɓe. Yo Allah accin ɓe kadi. Honno mi du'anii ɓe fii honɗum? Parce que miɗo nani ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ñande ɓe hollanoo yiite jahannam, Nelaaɗo maaki, mi yii sonnaaɓe no nanngaa ka nder yiite. Ɗenngal maɓɓe ngal no pooɗaa haa yaltinaa, hingal haɓɓaa dow. Yiite jahannama ngen no huɓɓaa ley. Ngaandi maɓɓe ndin no fattude ka ɓe wenngii ɗon. Mbolle jahannama ɗen fof no arde ŋata ɓe ka ɓe wenngii ɗon, hiɓe wulla ɗon, hiɓe haaca. Wonaa ley ɓe woni, wonaa dow ɓe woni, ko ɗenngal ngal kadi ɓe haɓɓiraa. Nelaaɗo maaki, ɓay mi yii ɗum ɗon, mi wulli, mi lanndii Seydina Jibril. Min ni Jibrila, ko honɗum o ɓee ɗoo sonnaaɓe bonni Allah? Haa tawi Allah ko naadiri ɓe yiite, lettiri ɓe nii, yani ko yo taw hara lette maɓɓe ɗen ko lette feƴƴuɗe ɗe no mi yiiri nii. Seydina Jibrila maaki, Muhammad, wota maabu fii ɓee, ɓee ɓe wonno rewɓe yennaynooɓe moodiɓɓe maɓɓe ka aduna. Ɓe lorrayno moodi maɓɓe ka aduna. Anndi sen wowli fii oo ɗoo ka aduna ɗoo, en du'aa mo du'anaade ko adii o yahide ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ñande tawi miijito ñande ngol ɗoo ɓoggol maaɗa woni sentirwol, tawi ko ngol ɗoo ɗenngal haɓɓirteɗaa. Hannde hay mo ɓuccu maa ka ɗenngal ko foti e fanɗude, sa waɗii ɗoo yito waani ndara fof mooɓoto. Hay si ɗa ƴakkude teewu, sa woopiti a ŋati ɗenngal ngal ñiiri ndin fof mettitete ka. Ko gucci teewu heewi to woo. Miijiti ñande ɗum pooɗaa haa waɗaa sentirwol, tawi ko ɗum wenngirteɗaa. Oo ɗoo sonnaajo o perdi, o hayri ngurndan makko. O anndaali valeur moodi makko. Jooni non oo ɗoo neɗɗo mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tafi moƴƴini, hari ɓeyngu makko ko nii wayi. Ɓeyngu makko yennayno mo hakkunde yimɓe, ka mbatu, ka duɗal, ka jaamiu, kala ka fotta. Ko tonngunoo ɓeyngu makko yennude mo ko o wowlande ɓeyngu makko konngol. Ɗoo yo lanno haray ɓeyngu makko felli, no yawa finkaari si bannaama. Anndi a kaltay ɗum on kun tun waɗa poo. Jamaa on remarki ɗum ɗoo, ɓe noddi oo gorko, ɓe inni, "Hey, kaariijo," o wi'i, "Yoo." Ɓe inni, "Menen men ronkaniima ɗum ɗoo. Accitu oo sonnaajo, accitu mo. Men ronkaniima ko o yennete kon ñande woo ñande an hiɗa muññi tun. Ko waɗi accitaa oo?" Karmakoojo on o maaki, sahaabaajo on o maaki, "Mi woondirii Allah, mi accitataa mo." O wi'aali o ŋatay lan ñande woo, maa o ɗumannoto lan ñande woo. Anndi woɓɓe kadi ko ɗoo bonni baraaji mum fow. Ko kala ka jooɗii si haala fuɗɗaama, ko histoire dewgal maɓɓe ngal ɓe mari ko ɓe wowla. Ko ko feƴƴata kon hakkunde maɓɓe e ɓeyngu maɓɓe, maa ko feƴƴata hakkunde maɓɓe e moodiɓɓe maɓɓe, ko ɗum ɗoo woni ñallirɗum ɗum ka kawte. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ɓurɗo bonde lette yawmal qiyaama ko neɗɗo weetayɗo bimbi o firta gunndoo moodi makko, maa ɗum gorko weetoowo bimbi o firta gunndoo ɓeyngu makko. Ngelike, hanki a pew Monsieur Diallo wara lan, ɓe ŋati lan ka kuuɓurɗo, ndaarnee lan si no ɓuuti. Oo ɗoo, o fokkitaali taw ka faalɗen ton. O fokkitaali ka ɗaɓɓuɗen ɗon. C'est-à-dire, sonnaajo ko yo waawu reenugol gunndoo. Sonnaajo ko yo teddin moodibbo makko. Nelaaɗo maaki, yani sonnaajo si tawii no ɓe yamirayno mo yo sujjan goɗɗo, ɓe innayno yo sujjan moodi makko. Oo ɗoo non sonnaajo kanko o faamaali oo hadiis. O woni konngugol moodi makko konnguɗi bonɗi. Yimɓe ɓen inni waɗu feere accitaa oo sonnaajo, ɓay Allah no newnan ma yaa accitu mo jomba goɗɗo goo. Sonnaajo on o, yani gorko on jaabii o wi'i, "Mi woondirii Allah mi accitataa mo." Ɓe wi'i, "A accitataa mo?" O wi'i, "Hii." Ɓe inni, "Fii honɗum haɗi accitaa mo?" O yennete ka woni woo, o yennete ko woni woo. Gorko on o maaki, ndaare ɗoo mo Muhammadu moƴƴini on. Gorko on o maaki, "Mi accitataa mo fii wota mi wonu sabu o lorroya goɗɗo goo ka aduna ɗoo. Ñande darngal Allah darnan mi o lannditoo lan pourquoi mi wonannoo sabu haa goɗɗo lorri e mofte Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Si mi accitii mo ɗoo jooni o jombaama nokku goo, Ko ko waɗaynoo lan ko ɗon o watta ton. Jooni non mi faalaaka wonde sabu yo neɗɗo gooto lorro ka aduna tawa ko min woni sabu muuɗum. O wi'i kamɓe ɓe anndaano lorrugol goɗɗo. Yimɓe ɓen inni awa ko honno waawata wondirgol e o? O accantaama hay huunde. Sahaabaajo on maaki, mi wondiray e makko no mi naniri non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaka, kala ɓiɗɗo gorko, kala gorko muññiiɗo jikku bonɗo ko ɓeyngu makko wondi kon e muuɗum, Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓay mo yawmal qiyaama njoddi ko o yoɓunoo kon Annabi Ayyuba alayhi salam. Kala gorko waawuɗo muññaade jikku bonɗo ko ɓeyngu makko mari, o muññoo mo. Yawmal qiyaama Allah yoɓay mo njoddi ndi o yoɓunoo ndin Annabi Ayyuba alayhi salam. Nde Allah yewtunoo fii Annabi Ayyuba ka Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Innahu awwab." Yani Ayyuba o ko neɗɗo heewuɗo ruttagol ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan haray o maaki, ko ni mi naniri Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no yewta, ko ni kadi mi wondirta e o sonnaajo. Kanko e sonnaajo on ɓe wondiri non. Ko honɗum Annabi Ayyuba feƴƴindinno e sonnaaɓe makko ɓen, haa tawi Allah subhanahu wa ta'ala wattii mo komandoojo? Kala on muññinooɗo jikku bonɗo ko ɓeyngu makko mari, ko parce que Annabi Ayyuba o heɓuno albala'uuji. Allah subhanahu wa ta'ala jarribii mo jarribanɗe heewuɗe. Allah jarribii mo ka jawle makko, jawle makko ɗen lanni. Allah jarribii mo ka ɓeynguure makko, ɓeynguure makko nden fow maayi. Allahu subhanahu wa ta'ala no ndaarude si annabaajo makko on muññoto. Sonnaaɓe makko ɓen fow dogi yahi, accidi mo e sonnaajo gooto. On sonnaajo ɗon tawi ko kanko yahayno o ɗaɓɓana Annabi Ayyuba ko ɓe nafoo. Ñande goo, o neeɓi ka o yahi ton o araali. Annabi Ayyuba habbi mo haa neeɓi, ɓe yiyaali mo. On tuma Annabi Ayyuba alayhi salam ɓayti sonnaajo on aroyi, ɓe inni sonnaajo on ko honto wonnoɗaa? Sonnaajo on o wi'i, miɗo anndi a alaa ko ñaamaa, hiɗa nawni, hiɗa waali, miɗo yahi ɗaɓɓangol en ko ñaamen. Annabi Ayyuba maaki, kono a araali waqutu mo woowuɗaa on arde. Sonnaajo wi'i, ko goonga. Ko haɗi mi ara ɗon, ko parce que ka mi woowunoo ɗon ɗaɓɓugol fow mi heɓa, mi yahii ton hannde mi heɓaali. Ko ka mi artata ɗoo mi rewiri ka musiɓɓe meɗen, kawtalɓe meɗen nokkel kaari, ko ɓen ɗon jonni lan ndee ɗoo huntere bireedi, tawi ko ko ɓiɗɗo maɓɓe hirtoraynoo, paykun kun ɗaanii kun hirtaaki, ɓe jonni lan ndee ɗoo huntere bireedi, yo mi addu mi jonne nde jaɓaande ko hirtoraa. Ɓaawo mi yeetaade ɓe wonde an Annabi Ayyuba a sellaa, a alaa ko ñaamaa kadi. Ɓe jonni lan ɗum ɗoo, yo mi addu mi jonne ko ñaamaa. Annabi Ayyuba maaki, ko paykun jeyi? Ɓe wi'i, hii. Annabi Ayyuba maaki, si mi ñaamii non jooni oo bireedi ɗoo, kun paykun immike jemma, kun wullii, honto bireedi makkun on? Si Alla lanndike lan ñande darngal, honto bireedi paykun kun, ko honɗum mi innata? Annabi Ayyuba wi'i, mi ñaamataa bireedi on, nattu bireedi on, jonnaa paykun kun. Sonnaajo on o ƴetti bireedi on, ɓaawo o jeejude Annabi Ayyuba, o tawi ɓe ñaamataa. O natti bireedi on ka ɓeya, hewtugol makko boobon kun immii wulli ka nder suudu. Ɓe inni boobo on wulli, ɓe nani boobon kun no inna, neene, honto bireedi an on woni? Sonnaajo on inni ko ɗum tigi Annabi Ayyuba wi'unoo lan, jaɓee bireedi mun on. Donc Annabi Ayyuba o wuurirno ni e satteende e tampere, o muññi. Allah subhanahu wa ta'ala okki mo place muññiiɓe ɓen ka aljanna. Donc kala waawuɗo muññaade jikku bonɗo ko ɓeyngu makko mari, Allah subhanahu wa ta'ala no fodi mo okkoyay mo place ka o waɗi ɗon Annabi Ayyuba alayhi salam. Ko honɗum wi'uɗon si goɗɗo maayi tawi werde makko nden ko kanko e annabaaɓe Allah ɓen? Est-ce que o perdi? O perdaali. Ɗoo ka côté worɓe ɓen. Ka côté sonnaaɓe ɓen, gorko on o wi'i, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaka, kala sonnaajo waawuɗo muññaade jikku bonɗo ko moodi makko mari kon, naa de jikkuuji moƴƴi ɗin, naa ko moodi maa ittata dépense ko yonata kon, naa ko o holtinte ko muññotoɗaa, naa ko o jeejata ma ko muññotoɗaa, naa ko o newani ma ko muññotoɗaa, naa ɗin piiji muññotoɗaa. Ko jikku bonɗo ko moodi maa mari kon. Ɓe sonkay, ɓe ñaaɗay, kenen ɓe foccay, ɓe hiɓɓay, on jelike, kenen ɓe holtinta, kenen ɓe ittata dépense, yani ɗiɗo jikkuji ko jikkuli boɗɗi, ɗi tawata, yani hiɗi haɗa ka l'islam. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗum maaki, kala neɗɗo, kala suddiɗo wawuɗo muññade jikku bonɗo ko moodi makko mari kon, Allah subhanahu wa ta'ala okkoyaymo, Allah okkoyaymo galle ka aljanna, ɗe o yeɗunoɗen Asiyatu ɓeyngu Fir'aun. Asiyatu ɓeyngu Fir'aun, iɗon andi ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala daali ka Qur'ana fi muɗum, ko kanko torino Allah o maaki, "Rabbi ibni li indaka baytan fil janna, wa najjini min fir'auna wa amalihi, wa najjini min alqawmi adh-dhalimin." Ko kanko on ɗon sonnajo torino Allah, o wi, "Allah, mi tori kama, darnanan suudu ka aljanna." Allah le jaɓile ɗum, o laatini, Allah darnani nene Asiyatu suudu ka aljanna. Ɓayti sonnajo nelaɗo on feƴƴini nene Khadija. Nelaɗo wulluno Khadija ko ɓe wullali mayɗo hay goto. Khadija, sa nanino baata, he rewɓe nelaɗo ɓen ɓe tolotono yeeso nelaɗo, mo kala inna ko min woni baata, si mi fenay landa e nelaɗo. Ɓe wona poɗondirgol. Ɓe poɗondira ha nene Aisha ina, "Mi yiɗa ɗo, mi yiɗa yumbirawo hay goto e wowluɗo, min Aisha lanɗo ko mi jiwum keccum." Lande nelaɗo so tawi woni mo mari batajo e sonnaɓe makko ɓe feƴƴinmi. Zainab bintu Jahsh wi'a, wonna Aisha sa wi ko a bata, ko mi bata e hoore maɗa, sabu ko mi sonnajo mo Allah tippini hijabu sabu muɗum. Goɗɗo go Ummu Salama inna min ko mi bata ɓurma an wowluɗo ɗon joni Zainab bintu Jahsh, sabu min dewgal angal ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri Jibrila yo aro duwo dewgal ngal hakkunde an e nelaɗo, lande nelaɗo. On gelike, mo kala wowla inna ko kañum mari bata, kañum woni bata. Nelaɗo maka si ɗon ɗaɓɓude bata ka galle an, martine Khadija taw sengo to, si wolen fi bata hakkunde moɗon. Ko si onon ɗo on cippiri ha batajo on yalti e moɗon, ko on batajo ɗon non hande kadi ittata Khadija ka kolɓule ley ga, o hewtatamo ka keyci sakko ɓe fota ka hoore. Tellement que ko nelaɗo hoolino o sonnajo nene Khadija. He, nelaɗo yiɗuno he, yiɗu modi ma, laaɓana modi ma pos. So wonde e hoore ɗum, wonde e hoore ɗum. So wondata e hoore ɗum, taw wonde e hoore ɗum. Kono modi ma, ko aljanna ma. Ko Allah tagirma wo kadi ko fi on gorko ɗon kadi. Sa yi goɗɗo go jindi gila Fuuta, o yahi ɗo o haylike moyen Guinée fo, o yalti moyen Guinée. O jindi ha o naati ka galle mon. O wi, "Miɗo faala," ɓe wi, "Awa, ngal dewgal du'ama." Andu an ko tagiranoɗa gila ñande, gila ñande Allah wonno taggude ma ka loopal, andu ko fi o gorko Allah subhanahu wa ta'ala tagirma. Mission maɗa on ka aduna fo, andu ko fi o gorko. Allah yo laɓe, Allah yo kaanu, Allah yo janngu, Allah yo majju, Allah yo ñaaɗu, Allah yo ne'o, Allah yo newo, Allah yo wuddu, Allah yo okku. Andi ko fi o tagiranaɗa. Joni secret maɗa, politique maɗa on, ko ya ndaaru ko honno Allah tagiri o ɗo. Ndaara ko dandata ma kon yanugol e probléme ji telen o ɗo waɗa ɗum. Nene Khadija, ko oɗo politique o heɓuno. Ñande Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam jombunomo. E sonnaɓe ɓen, Nelaɗo maaki ko ɓuri moƴƴude e sonnajo, ko sonnajo marɗo jikkuli tati. Ko sonnajo mo tawata sa yamirimo, o waɗay. Sa haɗimo, o accay. Sa waynike mo, o renay hoore makko e jawdi maɗa ndin. Hadith en no ardi e riwaya goo, sonnajo ɓurɗo moƴƴude e sonnaɓe ɓen, ko sonnajo mo tawata, si tawi woni a ndaarimo a weltoto. Sa ndaarimo a weltoto. Honɗum weltintama? Ngari makko kin. Wona ɗo tembuje ɗen batte furno on ka yeeso. Ma ɗum mi ala wowlude ɓay ko non ɓuri ɗuɗugol yeeso an. Na ɗo ɗin affaire ji ɗi andanɗa hoore ma, goɗɗo yiɗaɗi yigol na ɗi weltinta modi ma. Yani ko comportement moƴƴo. Yani ɓornateri labandi. E yeeso jalbungo, hentingo. Yeeso parango, préparango fii ka gite gorko waalo o ɓutta. Ara ɗum naata yaasi. Ɓuri moƴƴude son yaltay ka yaasi, tawa o labintinaaki. Ara nayo goɗɗo yi on ka yaasi, wiya, "Ye, a ɓernde no ɓutti ɗo kadi." An sonnajo a perdi, par ce que a naadi virus un e ɓernde goɗɗo. Ko ton si goɗɗo yiima, fii honɗum l'islam wi niqaabu, fii honɗum? Fii honɗum l'islam wi yo goɗɗo waɗu niqaabu? Ko parce que sa yalti ka yaasi, ko yo taw hara yiiɗo ma wo no jiɓi anndude ko honɗum woni fotto e muɗum. Niqaabu laɓaaka. Woɓɓe kay ko ɗo hannde haɓɓiti comportoto ka jilbaaboyi, on perday. Perdon on wuuraali ngurndan moƴƴan laɓaaɗan ka aduna, on heɓaali kadi baraaji ka Allah. Ayi, si tawi an jilbaaboy maaɗa koy fof ko broda koy, min jilbaabo no ɓaleeji ɗi welataa lan, haa jooni a nanngondiraali taw e jilbaabu. A waɗay tout noir, du début à la fin, hara fof ko noir. Mo gelike, he ko woni jilbaabu, ko concol ngol wattotoɗaa, ɗum kadi na seere. Goɗɗo kadi waɗi jilbaabu, jilbaabu e sexy, anndi jooni jilbaabu sexy no yalti. Jilbaabu Bamako no yalti. Jilbaabu Chine no yalti, jilbaabu Dubai no yalti. Ɗi fof majji ɗi mari maande. Jilbaabu ɗaɓɓaaɗon ɗum ka lislaamu, ko jilbaabu mo tawata si sonnaajo wattike o darike. Sa ari an o gorko, a jiɓoto ene o sonnaajo, o huccu ka o fewtu, a jiɓoto anndugol ko honɗum. Kono jilbaabu sa yii mo, a wi'ay waɗɗo ko diwun, ɗum no seeri, ɗi keeci no seeri, mi alaa sifaade fow. Haray kelɗaali, wonaali jilbaabu. Jilbaabu ɗaɓɓaaɗon ko e taw hara o alaa battane maande hay huunde e ɓanndu sonnaajo on. Ko o woni jilbaabu. Ko o ɗo woni jilbaabu mo sonnaajo ɗaɓɓiraa on. Donc Nelaaɗo maaki non jooni hakkunde sonnaajo on e moodi makko, ko e tawa hara himo labintini yeeso moodi makko. Sonnaajo ɓurɗo moƴƴude ko mo tawata sa yii mo a weltoto. Tasurruka idha nazarta. Sa yamirii mo goɗɗum o ɗoftoto. Kala ko wiiɗaa yo waɗu maa yo accu lanni ko nde wootere. Sa accii mo a yahii, o débrouillotaako o ɗaɓɓane client ɓaawo maaɗa. On faami? Nelaaɗo maaki ko o sonnaajo ɓuri moƴƴude. Khadija non kanko ɓay o anndi ko ɗiɗo tati, wonaa hay ko satti. Khadija wi si Allah jaɓi, Muhammadu ndaara tawa o jombay rewɓe ko faalaa jombude ko Allah daginani mo, kono o heɓataa ɓiɗɗo debbo wawɗo wa Khadija. Mi etoto taw ka Nelaaɗo yiila wo lan laaɓi, lan henti, lan uuri. Mi tawa ko kala ko Nelaaɗo yamiri lan mi waɗay. Si Nelaaɗo accii lan kadi kala ko ɓe acciri mi ko ɗum ɓe tawratan mi. He si mi janngi oɗo hadiise, min na yo Allah yurme sonnaajo gooto wuurunooɗo e jamaanu. Kanko e moodi makko ɓe yahi nokku goo koɗu. Ɓay ɓe yahi ɓe hewti, ɓe werna e suudu ka tawata yimɓe heewaa hoɗugol e suudu ndun. Ndu hoɗiraaka moƴƴa. Hiɓe jooɗii ɓe yewta kanko e ɓeyngu makko. Ɓe noddini, ɓe darni ka juulirde fii juulugol waɓutu on. Karmokoojo on fokkiti, o haynii yaare no yalta ka ley danki nde ara. Karmokoojo on tawi o maraa tan, wi'aama ka juulirde qad qaamati solaa, o maraa tan jooɗagol haa o wara nden yaare ɗon. O ƴetti paani hun, o hippi yaare nden. O wi'i sonnaajo on, "Wota memmino haa mi ara." On nani konngol ngol? "Wota memmino ɗoo haa mi ara." Nani sonnaajo on wi'i, "Awa." O yahi juulugol waɓutu on, yaare nden sortii ka ley miran hun ton, nde ari nde ƴaaŋi sonnaajo on. Sonnaajo on no inna taw memmino haa moodi makko ara. Yaare nden nde ƴaaŋi sonnaajo on, nde fiɗi mo nokkeeli tati. Sonnaajo on wulliino haa haangaama, kono o alaa memminaade. Ka won ɗon tun mo lisa tun gonɗi no hibba. Moodi makko ɓay hewti ko on tuma o hawti, o fiɗɗi yaare nden nde yani to. O inni moodi makko, "Mi yallanaaki ma yeeso Allah." Moodi makko inni, "Ko honɗum?" Gorko on no sifii, o wi'i, "Gila mi jombi kaariijo ko nden ñande men haɓi." An ila mo, an e moodi ma waɗi kombaaji jelu taw. On fusii teleeji, on fusii ndaarorɗe bibliothèque. Subhanallahi. Kombaaji ɗin ko Allah tun anndi. Hannde a fewta e sonnaajo maɗa, ena sa accaali mi foccete, o inna min mi ware. Mi ware. Tawi sonnaajo no yenna moodi mum, wo, si mi wowlu, si mi yennii ma a luuɓay. Min ne awa ɗo kadi hunduko no ɗo. Sa yenni goɗɗo o luuɓay. Pellet hunduko no ɗo. Gorko mbayo ari, ɓeyngu makko wi'i mi yallanaaki mo, inni fii honɗum? Fii honɗum a yallanaaki lan? Ko honɗum mi waɗu ma? O inni wonaa ɗo accuɗaa lan wi'uɗaa tan mi memmino, ɗa anndi yaare nden a hippaali nde moƴƴa. Yaare nden sortike ton, ndaari nde fiɗi lan laabiiji tati, ɗa inni lan tan memmino. Gorko on inni mi tuubanii ma, accanan. Annda memminoto no bugoɗaa yaare nden hara nde ŋataali ma. Maa si nde ardii ɗo, déplace ɗa arda ɗo hara nde ƴawaali ma. Est-ce que ɓe sonnaaɓe no hakkunde mooɗon ɗo? Iɓe gaa, iɓe townu junngo mi yi'a ɓe. Iɓe townu junngo, waani ndara ɗo, mi heɓa mo hannde waani ndara ɗo, mi heɓaali mo tawgoyi, ko mi jindi kon bayana fof. Ko baya ɗo, moodi ma wi'ata memmino, wona ɗon haa yaare ara ƴaawi. Hee! Subhanallah. So ari o taway an tawa on ti fintori taw. So ari tawa tawi tawɗa kokki tun tawa, taway natta ko ka nder suudu. Donc nene Khadija kanko, ɓay o ndaari o tawi, ɓay o ndaari o tawi ɓiɗɗo debbo ko mantorta ka moodi mum ko ɗiɗo tati, o wi si Allah jaɓi, Muhammadu taway ko mi debbo, mi ronkanta mo piiji tati. An moodi ma ronkanaali ma dépense ñande o ñande. Moodi ma ronkanaali ma danki, Formica, quatre places, six places. Moodi ma ronkanaali ma télé mum e Canal. Moodi ma ronkanaali ma téléphone. Moodi ma ronkanaali ma, ronkanaali ma, ronkanaali ma. An a ronkanay moodi ma piiji tati. Piiji tati. Ñande o jombayno ma, o ronkaali jindugol Lagine fow, o jinda Konakiri fow, o ronkaali ɗaɓɓugol conci ɗi o heɓi feere mum ɗin, o ronkanaali ma valise, o ronkaali gefugol ñande peera maɗa on, ɗum fow moodi ma waɗi ko e lakkere makko iwi. An a ronkanay mo piiji tati, piiji tati, so yamiriima, waɗa. Etoɗa tawa kala ka o yiima, o yiyete haray mo welti, haray ɗa laɓa, hiɗa moƴƴintini. Taw si moodi maɗa acciima yahi, a débrouillotako nokku goo. Ay woɓɓe no inna menen, si gorko accii min o yahi, mi wata muññaade. On faami? Isan ɗum ɗo ko perdi molanani ni sonnaajo heɓata. Ɓayni ni Khadija holli Nelaaɗo ɗee ɗo jikke, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ndaare ɗo ko Nelaaɗo yoɓitiri Khadija ɗee ɗo jikke nani. Ñande Nelaaɗo yewno ɓay ɓe udditi Makka, ɓe naati Makka, heeferaaɓe lanndino Nelaaɗo. Sahaabaaɓe Nelaaɗo on, ɓe arno ɓe lanndi Nelaaɗo, ɓe inni Nelaaɗo, yo men darnane suudu ka wona, embere ko wonɗa ko Makka ɗo. Nelaaɗo maaki o woye, wata on darnanan suudu. Ɓe inni Nelaaɗo ko on to lojata. Ɓay a naati Madina ko ngelooba man holluno men ka lojata. A ari Makka ɗo ko on to lojata kadi. Nelaaɗo maaki yahe ka yeeso qabru Khadija. Ndaare dey, yahe ka yeeso qabru Khadija. Darnanon lan caali hun ɗon. Hara si mi waalike, miɗo suti qabru makko ndun. Si lan jooɗi, miɗo suti qabru makko ndun. Si lan dari, miɗo suti qabru makko ndun. Fii yo mi annditu debbo moƴƴo mo Allah subhanahu wa ta'ala arsikino lan ka ngurndan an. Ɓe ɓe waɗani Nelaaɗo caali yeeso qabru Khadija. Balɗe ɗe Nelaaɗo waɗɗe Makka fof ka caali hun ɗon ɓe onno waalude. Tuma kala ɓe ndaara qabru ndun haa ɓe inna ɓiɗɗo debbo no wattina nder ɗo. O ronkanaali moodi makko ɗiɗo piiji tati. En faami? Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe yewti oɗa gorko ko woni on fillitanaade, wonde kala sonnaajo muññiiɗo jikku bonɗo ko moodi makko mari kon, Allah subhanahu wa ta'ala yoɓay mo njoddi ko yoɓunoo kon neene Asiya. Neene Asiya, neene Asiya, Allah no yoɓunoo mo njoddi ka aljanna. Ɓay o torike Allah, o inni Allah darnanan suudu ka aljanna, fewndo Fir'auna mo wonnoo mo warde. Allah jaɓi du'a on, Allah darnani sonnaajo on villa ka nder aljanna. Ko on nun addunoo yo sonnaajo on darnani villa? La yewtude on nanen hari fii mayde neene Khadija. Ɓay Khadija maayi, Nelaaɗo wulluno haa sikka Nelaaɗo fankataa. Yimɓe ɓen fof yarlini Nelaaɗo faatunde Khadija, Nelaaɗo waawaali yarlaade. Ko Sayyidina Jibrila cippi ka kambu, waɗi o tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o wi'i, "Hey ko ayyo Muhammadu, muñño. Khadija mo wonɗaa o wullude, hannde hannde ni o naati ka nder aljanna. Allah no loosi mo ka nder aljanna hakkunde appartement ji ɗiɗi. Appartement goo ko neene Asiyatu ɓeyngu Firawna, appartement goo ko neene Maryama, yumma Annabi Isa, ɓeyngu maaɗa Khadija, appartement tumboojo on ko ɗon o loosi. Muñño ɓeyngu maaɗa. An e makko on yiiday ka aljanna." O anndi debbo wakkilike. He Khadija wonno ɓiɗɗo debbo, o waɗani Allah ko sonnaajo hay gooto waɗanaali Allah. Allah waɗani Khadija ko waɗanaali sonnaajo hay gooto. Ko neene, sa landaama ko sonnaajo hombo Allah neli no hiwro ka hoore leydi ɗo, ko neene Khadija. Hakke ko ɗoftinoo ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Ñande goo Sayyidina Jibrila cippino yeeti Nelaaɗo, o wi'i ko ayyo Muhammadu, Nelaaɗo maaki na'am. O inni sonnaajo maaɗa on Khadija, o aray ɗo jooni, o addane ñaametee maaɗa on, o joƴƴina yeeso maaɗa. Si o fokkitii hootugol, yeeto mo Allah subhanahu wa ta'ala nelii lan min Jibrila e makko, yo mi yeeto mo wonde Allah no inna mo assalamu alayki. Yeeto Khadija, Allah taguɗo leydi e kambu woni ka arshi dow ga, Allah neli Jibrila, yo Jibrila yeeto Khadija wonde Allah no inna mo assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haa hannde on heɓi on message? Hombo e mon malaika hiwri sakko Allah? Heɓaali. Ko nun Khadija heɓanno ɗi palmarès ji, parce que mo jogitino modibbo makko Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Idan, musidɓe julɓe tedduɓe, ka lanningol nde ɗo yewtere, ɓay ko ɗo mi woni lannude, wagutu men on o yaaja moƴƴa, bayaanaaji goo kadi no woodi heddiiɗi. Ka darnugol nde ɗo yewtere, ɗaɓɓiten ko honɗum warunoo neene Asiya, haa o torii Allah yo Allah okku mo suudu ka aljanna. Asiyatu oo ɗoo, hari ko ɓeyngu Fir'awna. Fir'awna ko keefeero. Allah tagaali bandiiru wa Fir'awna. Allah tagaali bandi bolonda haa hewti Fir'awna. Annabi Muusa waajike mo ko yaata duuɓi 40. Annabi Muusa no noddude mo faade rewgol Allah, o salii. Fir'awna yehi haa o mooɓi yimɓe ɓen. O wi'i yimɓe ɓen fow ko kanko woni Allah. Allah daali, "Fa hashara fanada, fa qala madha, ana rabbukumul a'la." O mooɓi yimɓe ɓen, o noddi, o wi'i, "Hey, ko min woni Allah mon toowuɗo on." Tawi hannde kay fow ko Fir'awna rewata. No Allah subhanahu wa ta'ala warrata non, sonnaajo gooto wonɗo gollude ka galle Fir'awna, boydiijo makko, o jaɓi Lislaamu, o naati ka nder Lislaamu. O gomɗini Annabi Muusa alayhi salam. O yeddi ko Fir'awna wi'i kon ko Allah, o wi'i ɗum ko fenaande. Ɓay Fir'awna humpitike fii on ɓiɗɗo makko, fii on golloowo makko, Fir'awna noddi golloowo makko, o wi'i, "Ko hombo woni Allah?" O wi'i, "Ko Allah mo Annabi Muusa haali on fii mun." "Naa ɗoo an Fir'awna. An ko a patron, an ko mi boydiijo maaɗa." Fir'awna inni, "Si a wi'aali ko min woni Allah, mi warete mayde nde goɗɗo waraaka gila aduna tagaa." Sonnaajo wi'i, "Ɓay tun si mi maayii ko aljanna mi mari, waɗan kala ko faalaɗaa, mi haajaaka ko warata lan ka aduna ɗoo." On anndi neɗɗo, fanniiɗa sikkitii fii naatoygol aljanna, a gollataa ko moƴƴi. Fanniiɗa sikkitii darngal, hara eɗa huli reedu tun. On gelike, an kala ko goɗɗo hulɓin ma lanni. Fir'awna no marnoo wureere, wureere. Wureere nden wonaa gatoowo sa'ayno e mayre. Si banu Aadama waalinoke e hoore mayre, o foccotono las. Nden ɗon wureere ko nde moƴƴinanoonde spécial fii ka yimɓe juɗee. Naa gatoo dey ko ƴakke, yimɓe ka juɗee. Ko njano on haɓɓi haa yoori bugii ka nder wureere. Paykun kun sa'i haa kun ɓendi. Fir'awna inni, "Ko hombo woni Allah?" O wi'i, "Ko Allah wonɗo on dow ga, wonaa an." Fir'awna nangi ɓikkun ɗimmun kun, haɓɓi kun haa ŋeeri, bugii kun ka wureere, kun sa'i haa kun ɓendi. O fewti sonnaajo on, sonnaajo on no tabiti, gonɗi makko ɗin no hibbira nay nay, kono o waɗaali sonko, o waɗaali haaco, o hulaali haa o yeddi Allah. Fir'awna nde landii mo wo ko hombo woni Allah, o inna ko o wonɗo ka kambo, wonaa an. Fir'awna ko non nangiri ɓikkoy makko njowoy. Tawi ko ɓiɓɓe njowo o marno. Ɓe fof Fir'awna haɓɓi ɓe haa ŋeeri, bugii ɓe ka nder wureere, gooto gooto. Sonnaajo on ruttaaki e ko woni kon. Ɓayti yehi haa hewti sonnaajo on. Fir'awna haɓɓi sonnaajo on kadi bugii mo ka nder wureere. Woni ɓiɓɓe njowo e neeneejo. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.